Assalamu alaikum. Salmini bandiraɓe mon kala inde mum e yettode muɗum. E dendagal so image ene yetto min calmini ɗum. Mi salminima an jegiɗo camara o e dendagal jogorɓe heɗoyade sawtu o, jogorɓe yebde ayango. Salmini ɗum en juurima ɗum en jetti ɗum en jettani ɗum Allah kadi. Ko yettude Allah e yettirde ma an Allah kadi an ɗaɓɓirɗen nde ɗo ɗaɓɓande o. Ko lawol musgol lawol mettugol mboɗo wawi tongude hen wona e geɗe no ɗum ɗon kam wawa tongade woni ko yiya e lawol he. Ko adi foof taw ko caɗele aduna tan wonno neɗɗo kam sa wuuri e oɗo aduna a dañat caɗele. Caɗele ɗe noon ko gila e gonka ha e ko nandi hen, wonno e nder leydi ma sa woni hen a dañani hen no liggoriɗa tan alay saago a ƴewat to dañoyta golle maɗa. Ko ɗum tagi min ƴettude ngol ɗo lawol faade e oɗo sahara kadi hawrino e zamanu kadi on saaha e yimɓeɓe Liby ene yeehe no fewi, Algérie ene yeehe no fewi, Maroc ene yeehe no fewi. Min ngala moyen yaade dow, alay saago min ƴewata ko ƴettude lawol lesgol min mbaɗa hen kattanɗe amen ha to Allah hannoyi min foof. Neɗɗo nde ummotomo ni ɗo umminoɗo ko e ñande samedi faade Dakar. Wonoy Dakar noon waɗoy ɗon liggeyaji kewɗi gardinas en ko nandi hen ha heeɓi ɗon fodde 65 000. ƴetti on 65 000 o yeehi paas faade Mali Dakar noon neɗɗo paasi ɗon ko fodde 35 000. e Mali Dakar neɗɗo paasi ɗon e bisuji biteɗi grand transport ɗon min ƴetti oto kam gila Dakar ɗo ha faade Bamako immade Bamako kadi faade to wiyete Burkina Faso. Kono noon lawol hewgol caɗele hewgol tampere, wonno lawol ngol ene heewi barasuji ene heewi bandiji ɗum ene heewi e lawol he wonti hankanti neɗɗo foof ene yiilo ñamde e bandum. Ɗum woni caɗele kewɗe keftiɗe min e lawol he, ala foof noon komi mbaɗaka hen heddi noon goɗɗi ɗi min mbawa haalde ɗi e image. Kono noon joom haqqille kam ene wawi jokkitirde haqqille muɗum, wonno neɗɗo kam lawol lesgol haymo yahani maggol nanigol. Par ce que immade ɗo tan faade e nder Mali tan yahata ha neɗɗo o ɓenna Mali tacca Mali tan ko probléme mawɗo. Immoɗa ɗon kadi ɓenna faya Burkina Niger, caɗele mawɗe. Min kam no ummorimi ɗon ni hakkude Burkina Faso taw e Mali nde nanmi Burkina Faso taw ko ɗon kam fuɗɗimi yiide caɗele ɓurɗe sattude ɗe. Par ce que ko ɗon tan minen arnoɓe e bus ɓe foof min mbaɗa taw sappeji taw min dari. Goto foof no namna 15 000. Minen Sénégalais ɗi ɓe namni 15 000, Malien ji ɗi ɓe namno ɗum 10 000, ko Gambien ɓe namno ɗum 20 000. Kono noon e waade noon foof woda yoɓɓe woda ɓe yoɓani, woda heddiɓe ɗon. Minen noon o saaha min kalis o fayde on saaha taw miɗen jeeguimo taw wonno ɗon ko on premiére frontiére mo min kawri. No min jetti ɗon noon Allah waɗi min ɓooyi heddade ɗon. Kono noon Allah waɗoyi e muyade mum e sembe mum e kattanɗe mum tan e ballal muɗum tan ɓe gaccitoy men à la fin. Par ce que yaani ha woni minen biis o foof ko mino e goɗɗo heddino woni yoɓani. Ɓe waɗi min milataji ɓe coyni jibiɗamin min jooɗi ha ɓooyi ha auto o fayi fokkide ɓe guitti ɓe mbi men jeehe. Ɗo fo amen noon yaade pettal kono kam min jano kam. Ɗon min ɓennani ɗon tan seeɗa tan min dogui kadi min kawri e poste goɗɗo. Poste uji kon fawodiri tan fawodiri e Burkina o ko gila Mali noon fuɗɗi. Mali kam ene seɓori seeɗa par ce que Mali poste mo arɗa foof non nder Burkina o kam caɗele ɗe ko toon ɓuuri hewde par ce que toon ko 15 000 ɓe namdoto 20 000 no leyɗele ɗe mbadi. No min jaari noon ha min jetti to wiyete Kancali kadi noon ko ɗon woni par ce que bureau ji tati hakkude muɗum ɗon e Niger. Kancali nde min jetti ɗon noon min mbaɗama ɗon golle musɗe par ce que ɗon kam biis o yaano oppi min ɗon. Nde min goni ɗon min Allah waɗi neɗɗo ne heddori ujunaje 2 ƴetti moto depino min naati e ladde he min waɗi dévié poste uji ɗi ha min naati e nder Niger. Min naati e Niger noon hakkude muɗum e wuuro maɓɓe mawgo ngo ardoɗa yettade ngo ne wiye Torodi ɗon ko hedde 60 kilos ɓe jippini min ɗon. Nder on 60 kilos neɗɗo jogui 1000 francs. Ko on 1000 francs Allah walli tan e bawɗe mum so Allah no walluma tan a heɓat feere. Allah walli min ɗon noon min keeɓi ɗon kaaril nawguel min ha to wiyete Torodi taw ene manki wuuro ngo fodde 5 kilos ɓe jippini min ɗon e nder jemma he. Ɗon noon koye poste ɓe jippini min ɗon poste ɗon ɓe nangi min ɗon ɓe namdi min carte d'identité. Allah waɗi carte d'identité no woodi
ɓe namdi kamɓe ɓe mbi ɓe carte d'identité ɗi wona ɗum ɓe ñamata ko haalis ɓe won namnade ɓe mbi min ngala haalis ɓe jaggi min ɗon min goni ɗon ha 1 heure jam ɓe goppidi min nde ɓe goppidi min tan après min ƴetti kallo min seppi ha min jotti wuro ngo Allah waɗi min jotti wuro ngo min hawri ɗon ko ñande alkamis wiyete aljuma no waɗa luumo min goni ɗon min jogino portable min jeeyi portable o min jeeyi mo 2000 portable Samsung min jeeyi mo 2000 hakkude mum ɗon e ñame ene passa 1000 francs min jeeyi mo 2000 komin ɗiɗo wonno après min paasi 2000 ɗi min jottori so wiyete ñame min jotti ñame noon natirde rentré ñame kadi ko ɗon kadi ɓe nangi min kadi ɗon nde min nanga ɗon Allah waɗi min gayni kalis nder hen biyeji Sonef bis biteɗo Sonef o tawi fanni haɗa jogui biye o kala fanni biye o timmani 1 mois biye o gasata e min ngala kalis ɓe jippini min joɗima sera gendarme ɓe Allah waɗi tan Sonef ne immori nda ko Côte d'Ivoire man nda ko holton ari yetti tan kollirmi biye amo tan après ɓe mbi jol min joli mo gondumi noon on ala biye on biye mum yaadi e sakkos o eyyi mbimom o biye muɗum min joɓino minen ɗiɗo ardi biye o noon Allah waɗi yaadi e oto he joni kanko so wonɗo ala biye joni noon ɓe mbi joni mi wona garante somin jottima somin jii sakkos o to wonto eyyi moƴƴi somin jiyani ande koɓe nangoɓe ɓe mbi eyyi ɓa minen gandi kam sakkos o yaadi e oto he min joli ha min jotti nder gare routiére o Allah waɗi tan min jottade amen min jii sakkos aji amen ɗiɗo joƴƴina ɗon min jaadi e mabɓe ha sakkos waji ɗo ɓe ƴetti ɗumɗoji makko ɗi sakkos o ɓe linciɗi ɓe tawi toon biye o woni ɓe goppidi min e min goni ɗon min kam Niger ɗo mi woni ɗon 1 mois et 15 jours e nder ñame oɗon taw on saaha haalis gasi ko noon yetti ɗon tan e bawɗe Allah wonno neɗɗo kam wonno enen Allah waɗi enen Sénégalais ɗi ken yajaɓe min tawi ɗon restaurant sénégalais no e sere e gare routiére o min jeehi e makko debbo Allah walli min gari e makko min gondini e makko ɗon Allah waɗi kanko ne gila o yimin tan e bawɗe Allah tan o nangi min ɗon saaha foof waɗa ko hokki min ko ñameten min gona ɗon ha watti accude men min mbala ɗon e restaurant o kanko walata ɗon min batti walde ɗon min o yaaha subaka arta tawata min ɗo minenne kadi min mbaɗa fodde amin so min fini tan min pittanamo affaire o foof ha laaɓa so ari tan uddita min gonirno min nder hen mbattumi yaade machine ngal liggoyade machine ngal jaami noon mi liggoya ɗon journée 2500 ko wonno Niger kam Allah waɗi leydi ndi ne heewri caɗele ni ñamde kam sattani par ce que a waɗi nogas a ñamat nandi hen ñebbe ɗum foof no woodi Allah waɗi kam neɗɗo yaha liggoya 2500 rendi noon tan ha Allah waɗi heeɓi kam ko samori ƴetti ɗon oto ɓenni Agadez eyyi ɓennude Agadez noon kadi ɗon caɗele ɗe gonnoɗe caggal ta sikkata ko ɗen ɓuuri ɗon ɗo kadi ɓuuri wadde caɗele kadi yeeso ɓe goppunoɗa caggal ɗe par ce que Agadez toon jole bise taw ɓe mbiyata on ko goto foof yo addu 15000 ɓe wonana ɗum garante poste uji ɗi kala mo waɗani ɗum so jottima poste ko an hujjodirete e mabɓe minen kam min mbi min ngala eyyi min mbi min ngala joguiɓe foof hokkiri Allah waɗi nde ɓe kokkirno min joli min jeehi noon ha poste uji hewɗi Allah waɗi kam neɗɗo arata hen tan hokkira carte d'identité o ɓe mbiya ɗo ko ma 15000 yalta no joni noon neɗɗo wadde hen ha kam Allah waɗa hefte carte d'identité mum ala fin neɗɗo mofti carte d'identité o tawi carte d'identité o toujours ene tardina ɗum sa ari e poste to ɓe nangimo alay saago koma jahanamo joni moftu mum e nder sac he woni joni so ɓe gari ɓe mbi waɗi min rangi ɗo ko rang sénégalais ɗo ko gambien ɗo ko malien min daro ene nder rang hen koɓe mbiyata ar ko babgal kam yaha kañum sorto doga yaha to bisto e bawɗe Allah eyyi ɗum kam neɗɗo waddama hono noon eyyi ha Allah waɗi neɗɗo yettoyi to wiite arlitno to wiite ɗum ɗo to wiite tawa waddi hen ha ɗon kadi tawa neɗɗo nanga to wiite tawa ɗo woni ɗon noon duumona juuɗo kadi ala fen kadi bawɗe Allah golli ɗon seeɗa yettoyi Agadez kadi to rentré Agadez ɗo min nanga ɗon kadi minen foof wonnoɓe bus mo janom ɗon o min foof min nanga nde min nanga ɓe mbaɗi min ɗon e calel ni tan ko huuɗo tan fiyodira kewe tan min mbaɗa ɗon min goni ɗon ha min tampi ɓe tawi ɗo juuɗe ɓe goppi min ɓenni ɗon noon woni min naati Agadez neɗɗo woni ɗon 2 semaines kadi nder 2 semaines ɗon noon ko taw haalis gasi ko ɗon noon Allah waɗi mi nodda Madina ga mi nodda mawɓe ɗanniɓe après no woni hen neɗɗo musidɗo goto neldi kam ɗon 50000 50000 après neɗɗo golli ɗon seeɗa heeɓi 10000 ƴetti on 10000 watti ɗum e 50000 o yeehi wersoyi faade Algérie eyyi
ɓe gardumɓe noon ɓen ko Liby fayi min paami Algérie ɗon no immade ɗon noon faade Algérie ɗon kadi caɗele ko ɗon Sahara o fuɗɗi faade Agadez faade Algérie ko ɗon min puɗɗi Sahara o par ce que hankkadi goudron ji ɗi ko ɗon ɗi kaaɗi hankkadi heddito ko ɗum ɗo tan ko Sahara ɓon nde min ngari haa ɗon min werti haa woni ko janngo mum ni min jahata jamma ɓe gaddoyi ɗon oto mo ganduɗa oto ko marchandise e baali ko ɗum tan o nawata min nanni min e on oto min jogina go fof 60 000 ɓe mbi ko haa nder Tamaracet noon première ville Algérie ɓe nawani min ɗo ko foti ɗo e Dakar ɓe mbi min ko ɗo ɓe mbawi jippinde min ɗon noon koye nder Niger o taw min yalta Niger to wiite Tamaracet min goni Tamaracet ko nder Sahara woni wuro ngo ko ɗon ngo woni wuro wulgo wonno ko a yiyata leggal a yiyata dara wuro ngo ɗo wuli hay safal gonɓe ɗo sa daari ɓe yiyata ko ɓe ɓawli hakke nokku ko wuli ko neɗɗo woni ɗon kadi fodde 2 semaines par ce que ɗon kadi sa yettima ɗon ka rangat otoji yahoji Algérie direct ala ko Algérie ji ƴettata essence Algérie adda Tamaracet après so ɓe payi hodde ɓe ƴetta kilaniɓe maɓɓe ɓe naɓora ha to wiite Tamar Arliɗa ko Arliɗa wiyete après ɓe itta ɓe Arliɗ ɓe nawa ɓe Tamaracet joni noon min paadi premiére tour 4x4 ji ɗiɗi ari ɗin woni min keƴani hen min paadi kadi joni noon ɓen ko ma ɓe nawa ɓen ɓe wona toon semaine kadi ɓe garta ɓe ƴetta essence ɓe gara nde ɓe garti kadi ɓe tawi min ɗon woni minen kam pasuji amin ɗi min yomno ko Tamaracet direct ɓe gaddi min ha Arlit ɓe mbi min ko ɗo min kaldi e joom nokku to min jippina ɗo on wi ha gandon kam adduɓe ɗo ɓe ko bandiji ɓe par ce que ɓe pass Arlit ɓe jobɗon wona pass Tamaracet yen ɗon passetno ko 7500 ɓe pasni min ɗon goto fof 60 000 to passe 7500 ɓe pasi min 60 000 kono e bawɗe Allah min kadi ɓaymi o yeehi min ganda to woni to min gummi to no woɗɗi par ce que jemma kurɗo e ñalawma amin doga ɗon ɓen kadi min mbawa ruttanade ɓe min noddiɓe téléphone woni ɓe ƴettata Allah waɗi kadi neɗɗo kadi ƴeewi e musidɓe muɗum kadi neldi ɗum haalis kadi heɓi ɗon 20 000 on 20 000 noon neɗɗo pasima ha faade Tamaracet e woni ɗon noon safal ɓe nde ari nde jippini essence maɓɓe o on jemma min kiri ha de 20h0 ɓe embarki min ɗon 4x4 o no foti ni fof fodde kadi 40 neɗɗo ɓe nanne mo ko ƴeddi noon ta joli e 4x4 ni hakkude koye ma ɗo ko leggal waɗete hen pour wata yande ɗum ɓe mbaɗi ɓen haɗa yoɓi 40 000 maɗa aɗa waɗa e oto mo ganduɗa kadi ko ma waɗe leɗɗe kadi weltina koyɗe ma koyɗe wadde no min jottoy to no taw goto fof koyɗe mum ɓuuti par ce que min dogi ɗon ko gila ko wonno 20h min dogi jemma o ha weeti min dogi kadi ñalawma o kadi haade 23h jamma nde min fuɗɗi nadde to wiite Tamaracet nde min naati Tamaracet min jotti tan caggal wuro ngo tan daka ɓe jegui toon kamɓene ɓe pamodiri ɓen gaddani men ko 4x4 ji ɓaleji nde ɓe jettini min 4x4 ɓaleji ɗiɗi min joli minen cikka ko kalis momin jooɓi o ha hande koye on min jahata min jeehi kadi ha min jottoyi nder Tamaracet ɓe nanni min e cour goto cour o ɗon noon ɓe namdi men go foof 300 000 o min hoorande ɓe namdi kam 300 000 o mi hawju sa par ce que daka ko 3000 dinar Algérie ɓe wiyata ɗum ko 300 000 ɗum hawrato ko 15 000 CFA 300 000 par ce que 5000 maɓɓe fof ko 1000 fof ko 5000 CFA 1000 dirham fof ko 5000 CFA min go fof 300 000 min kam mbimi ala joni noon Allah waɗi min musidɗo mo wannoɗo kam contact o wino kam somi ari Tamaracet yomi namdo to wiite foyer mama Sénégal won sénégalais goto ɓoyɗo ɗon amoɗon jogui foyer e mbimi ɓe min ko toon paami Allah waɗi min jeehi ha min jotti foyer o min jotti ɓe mbi foyer o ne heewi min wawani nadde toon woni noon min gondi ɗon ha ɓooyi o wi joni mbay ko ɗo gonmi o andi to gonmi kikiɗo arana haalis makko mbimo bisimilla mbi min kam heeɓini ɓortodi mbay ko ha kikiɗe Allah waɗi noon o yeehi tan min eggumi e nder ko eggumi ko jaami baŋ goɗɗo so jaami baŋ goɗɗo tan jiyomi toon musidɗam jeyaɗo Madina Kogun ɗo on ko suka Baylo ene jeeya Madina Kogun ɗo min kawri namdi mom holto o hoɗi o wi kam ha minen de o saaɗo min koɗi ko ladde to par ce que komin wuro ngo waɗi ɗo haare wotere ɓe geggini men saare nde wono foyer ɗi fof safal ɓe naati muɗum ene duppa woni ko ni min geggina mbi wadde jehen toon min kam hasko ladde gonɗo mi yahat par ce que mbaɗa andi ɗo cabata tawi kam ɗo komin mboɗo jaganimo 300 000 noon to gonmi ɗo hay mbuɗumi ala ɗum noon ko caɗele
min jehi. Allah waɗi ko ni neɗɗo woni Tamarset ɗon kadi fodde 1 mois et quelque eyyi ɗo Tamarset ɗo nde neɗɗo fuɗɗi immade Tamarset ɗon kadi on saha hawri ɓe waɗi embargo ɓaleɓe e nder leydi he, ɓalejo jolata e oto, ɓalejo kala kadi oto yiyaɗo ene jolni ɓalejo koɓe nanga chauffeur o, kala no ɓaleɓe foti e nder oto ma ko ɗum woni koɓe cofata joomum. eyyi ko adduno ɗum noon ko sababu match e bal goto jouwino hakkude Portugal e France final, ko on final adduno on probléme. Nden noon to ɓaleɓe jeeɓanno ɗo mataw to ɓe jeeɓanno ɗo ɓe no bal o dogirta ni aɓe ngulla capaɗo wiiya ɓe ngullu. ɗon ɗon ko Camerouneji ɗin ko yimɓe puyɓe, nder ko ɓe wullata ko tan woni capato yalti wi ne haɓa e Cameroun o fimomere Allah waɗi on heddi ɗon. ɗum noon wonti caɗele hankanti noon gila on capato eyyi gila on capato wara on jour ɗon ha weeti janggo muɗum ɓaleɓe jeeɗiɗo wara sénégalais ji tati e nayoɓe ko gambien e gambieji e guinéji woni ko wara e on jour ɗon. ko ɗum adduno caɗele ha woni joni ɓe waɗi embargo hay ɓalejo goto jolata e oto. tene Tamarset e capital ngal ene ɓuuri ɗo e Guinée kay woɗɗude ni ɗon kadi ɗon par ce que ɗon jogante ko oto doga ɗon ko 3 jours hakkude Tamarset fade Alger woni capital ngal. Tamarset noon ko première ville mo attuɗa yettade e nder Algérie on wiyete Tamarset ɗon hakkude mum e capital ngal ko 3 jours dogata ɗon. eyyi woni joni neɗɗo woni ɗon haalis ala hasa no ngon wuuro hakke wonno ko terguiji wonɗo e Touareg ji wonno ko ɓawluɓe reedu waɓe no ɓaleɓe ni ko safal kono ko ɓaleɓe ni ɓe mbayi. sa wondi e mabɓe ɗon ko caɗele tan Allah waɗi neɗɗo noon tampiɓe ɗon hankkadi par ce que a gollinte ɗo a yoɓetake jomum gollima yaltinalla ɓe wima sa haali mi waɗma ni jaaha haaju ma. Allah walli kam taw o hokkima ko ñameta ñaami an kam yaaha yondinoroɗa sa hawra e goɗɗo liggonɗa ɗo yoɓa ni tan après min garta wuuro ga min golla so min paari min jaaha min koota to ladde to woni ko noon min goniri ha Allah waɗi neɗɗo kam heɓoy 50 000 immoriɗo Madina ɗo 50 000 on 50 000 neɗɗo paasimo ɗo e taski eyyi ƴetti on 50 000 paasi hen 20 000 paasi taski no nawama to wuuro no wiye inchallah noon ngon wuuro ko ɗon ko poste gendarme woni wawi joni noon chauffeur o wi kañum wawa ɓennude wuuro ngo wonno wuuro ngo poste gendarme o attuɗa yottade kanko noon o suusa yettinde min ɗon o nawi min ha min faami o jippini min ɗo kanko o yeehi. eyyi ɗon noon min goni ɗon e ha ɓooyi min ƴetti solution min mbaɗa dévier wuuro ngo noon ngo metti wadde dévier par ce que ko perle mawɗe woni ɗon perle ɗe ko caméra ji ɓooli won dow toon kono hatta min engagé tan min tawa e caméra ji ɗi dow toon soɓe tawa min ɓe tawa min toon eɓe jiiya min ni kono ɗum ɓe Allah waɗi ɓe garani amen minen kadi wala min ganduno meɗen mbaɗa hen ha Allah waɗi min ɓenni ngon wuuro kadi min yaltoroygo o ha min ɓennigo min hawra e goudron o to banggue kadi nder hen bus ari bus ɗi ne gari nde après ɓe wimin joni eyyi ɗo joni ɓe mbawi nawde men ha to wiyete Agadir joni noon après min ɓe mbimin ɗo joni kadi ko 20 000 min mbi awa bisimilla wonno hankkadi ko yidde yaade tan min goni min jeehi ha e nder ngon wuuro Agadir ɓe nawi min ha ɗon kadi ha to poste gendarmerie ɗon oto jippini min Allah waɗi noon min jippina min tawi dennagal ɓaleɓe ne heewi tepp ne joƴƴina ɗon e minen min gari min joddi e mabɓe ɗon ha ɓooyi minen kam min parti groupe amen o kay wonno ko min jeeɗiɗo minen jeeɗiɗo ɓe kay min corti min jalti min ceppi min jalti wuuro ngo fodde kadi 2 kilos bis hefti men ɗo nayi men ha to wiyete Gardaya ɗon woni taw ɗon joni sa immima tawa Tamarset première région Gardaya woni 3e région min yetti Gardaya noon Allah waɗi mbiɗo gonduno e suka goto Gawbunke on ene kawira makko ne woni to wiyete Gardaya ɗo on noon wonani e nder Gardaya min noddimo téléphone o woni koto wiyete Badara Bine eyyi to wonno ɗo ko noon wiyete après min noddimo o ari ɗon min jeehi min gonniroy tan Allah waɗi noon neɗɗo kam on kadi ɗon tampere nde fuɗɗi ustade yi musidɓe muɗum sénégalais ji min gondi e mabɓe ɗon ha Allah waɗi fodde kam lebbi tati neɗɗon ɗon golla e jardin ngaji e golla tamaroje leɗɗe tamaro ha Allah waɗi wonɗo hedde 3 mois ɗon 3 mois ɗo neɗɗo liggi ɗon premiére muɗum ƴetti neldi haliss Madina ga premiére muɗum ko dañi ɗon ka hedde 50 000 pawɗo soodi hen portable après fuɗɗi neldude ga eyyi tawa lawol ngol yettaki taw ni kono noon hankkadi min puɗɗima yiide yeeso woni noon min gimmi ɗon kadi Gardaya ɗon duuɓi goto neɗɗo huccani Oran faade 2e capitale to ɗon kadi kamɓe hay e nder leydi he saɗa dooga hen cikkata koto nder Sahara gonɗa hakkille e Mousse e Mettude
neɗɗo kay ko ɗon ummi to Badar bindo après ƴetti oto faade Oran. Oran woni deuxiéme capitale par ce que on saha min donkuri hebde oto tan yaho capitale ngal direct. Min donki woni joni ko ma min taroyo min yahata wiide Asamaka, min jahato wiite ɗum ɗo Sidi Bel Abbas, min jahato wiite Tilmisen non ɗum ko hedde frontiére maɓɓe e Maroc ma min taroyi Tilmisen kasi par ce que Tilmisen e to wiite ɗum ɗo no wiyeteno ni wuro ngal neɗɗo yehta dal neɗɗo yehi Oran nde yetti Oran musiɗɗo muɗum Gambie no wonno toon e diwanji to wiite Sidi Bel Abbas. Neɗɗo o yetti Oran noddimo téléphone wimo min noon mi ari ha Oran, o wi kam joni no mbatta min to gonmi ga ko Badia gonmi gure ladde. Mbimam ok joni holno mbawata arande kam, o wi he ɗo joni mi wawata arande ma kono tawi a ari Oran ƴetta oto faade Sidi Bel Abbas. Wonno ko bindi arabe bindata, min kam mboɗo yiya arabe o seeɗa, mboɗo yiya bindi ɗi mboɗo heftina bindol après woni hankkadi yettimi to wiite Sidi Bel Abbas. ƴettimi oto Oran faade Sidi Bel Abbas, yettimi Sidi Bel Abbas après mi joɗimi ƴettumi tranquille am tan joɗimi jimi ɗon hay ɓalejo ala ɓeeɗa kam mi serti mum ko ɓooyi hankkadi jonko min personnellement mbaɗa yaha après yettimi joɗimi wami no comme ko no wuro ɗon jeeyami ni ha ɓooyi mboɗo ndaaro tableau ji ɗi ha jimi ɗon tableau Badara Bin Al Mukrani no windi fami on tableau namni wajiɓe holto oto yahata ɓe mbi kam ko Badara Bin, ɓe mbi min namni passe no foti ɓe mbi 60 dirham. Après ƴettumi oto yami ha yettimi ha fandi wuro ngo jimi tableau o windi Al Badara Bin Mukrani. après noddumi wajo mbimo mi yettima wuro ngo jo holno jiiranma, mo wi kam sa yettima joni ko ni batta e premier garage mo arata o so ɓe jippinta yimɓeɓe premier ɗo jippo ɗon e min gari are premier tan min e jippimi ɗon après noddumo mbimo mi jippima après o gari onno min meeɗa yondirde mato ko contact après o ari am min ka wonno koye voix makko ne heedi min kam no naniram no momi ni tan jimom tan heftimomi e nder hen après o wi kam ko min après min jeehi armi noon e ngol wuro ƴewmi tawmi ko kamɓe tan ɗiɗo won ɗon ɓaleɓe wuro ngo, on mo armi dow mumo e kanko kamɓe tan ɗiɗo woni ɓaleɓe e nder wuro ngo. min jeehi on saha ɗon ɓe golla fulaye gertoɗe, ɓe golla élevage nayyi, minen armi min gondi ɗon ɓe jogui cuuɗi maɓɓe mi jogui foof min gondi ɗon e min gondi ɗon ha woni dumuno juɗɗo kanko o hucci Alger capital to après o hokkiri kam fulaye to gollannoɗo minen ko ɗon fuɗɗorimi golle e nder Algérie. No Algérie machallah, Algérie kam leydi ndi weeli, leydi ndi kadi kono metti yettade noon, metti yettade guila e Sahara o kam ne metti yettade kono sa yettima tan kam e woni e nokkuji ala désordre, woni e nokkuji noon ɓalejo kam soɓe jiima tan ko police nanguima ɗum kam ne heewi ton par ce que kamɓe ɓe jiiɗata ɓaleɓe wona e guure ladde ɗe, ɓe jiiɗata ko goto foof yo wonto capital walla deuxiéme capital par ce que ɓe mbiyatama pour en cas probléme sa heeɓi ɗum ga ko an goto ga toujours gendarme maɓɓe ko noon ɓe mbiyatama. Ngon wuro min goni e maggo ha woni dumuna gendarme goto min putti e muɗum o wi min onon to jeeyaɗon min mbimi minen ko Sénégal min jeeya, o wiya ɗo on ɓooyi ɗo min mbi aha min ɓooyi ɗo joni min goni ɗo fodde 1 an timmuɗo, o wiya ok joni o wi anno mbatton wata jaaɓe wonde e ɗeɗo guure ni par ce que ga musidɓe mon hewani ga ɓaleɓe hewani ga jeehe capital to gonoyon ton. Min mbi bisimilla kono wonno hankkadi min gowi wuro ngo min goni ɗon tan non tan ha neɗɗo no ummori ɗon yeehi taw kadi musidɓe muɗum Gambieji eno gollanno Alger capital to après ɓen min kalde mabɓe mbi golle nan toon après min gimmi ɗon kadi to Badara Bindo fayi Sidi Bel Abbas ƴettumi oto faade Oran, ƴettumi ɗon oto faade Alger premiére fois yaade Alger après jaami kadi ɗon kadi ko min goto mi anda toon hay goto sana on mo jokkodirmi e téléphone e ko nder hen ha yettimi Alger jettimi gare routiére mboɗo yiilo banggueji ɗi fof ala fof mo jiyami par ce que mi yiyani ɓalejo saka mi hucce muɗum hay goto safal ɓolɓe joɗimi e gare he mboɗo testa yimɓeɓe tan mboɗo daaraɓe tan e haqqilantagal am noɓe jaltirta garage o ni par ce que kamɓe garage o ko auto so naati tan foof uddat wonde ɗon so natiri ɗon ɗo wona ɗon jaltirton wonto ndewaton wonto bagage o rewata onon wonto ndewaton minen mboɗo joɗi mboɗo daara ɓe gardumɓe hono ɓe jaltirta no ɓe jaltirta ni noon minen testirmi noon gabborimi noon to ɓe jawi ha ɓe tawi fawi bagage mabɓe oɗo pawmi ɗon minen bagage am o taarimi jaltugi jami ha Bowal ton jimi Bowal ngal après noddum waji wi mi ari ɗo e Alger emeɗe gara ɗo o wi kam joni an no mbatta mbimi ala
o wi joni saɗa araga to gonmi ga ƴewata ko taski man taw ko taski man waɗa ƴeew sagata walla ƴeewɗo mawɗo ƴeewa mawɗo nayejo taw dogno taski o adduma par ce que taski man yiɗi joni ɓe mbaɗa agressé ɓaleɓe ɓe sa joli e taski he tan jomum nawma seeɗa tan koña to koñima noon kala ko joguiɗa ɓe keftat mi bisimilla jaltumi garoje dari mi mbi mi riraya taw haalnino kam leegal ngal no wiyete mbimomi eyyi wimi ko riraya paami après taski man o dari wonno ta nana langa neɗɗo taw kono no heewi caɗele kono neɗɗo forsi tan ha Allah waɗi haalde makko o faami après noddumi oto ɓe kaldi passe o après o wi kam ko 1000 dirham e ko desa ni pasete kono wonno hankkadi ko ɓalejo ɓe wi ko 1000 dirham après ƴettumi mbimi men jaah après oto haalnimo holto addata kam ko ni après min jeehi no ha Allah waɗi min jotti heure fuu to roni tan min jotti oɗa min tawi ɗum ɗo wonno toon kadi kamɓen to ɓe ngoni ɗo gendarme o waɗat circulation toujours ɓe suusata yaltu toujours après min jottimi taski jippi ɓe joɓi taski o tan min naati ɗon e coñ tan min jeehi to ɓe ngoni to chantier to ɓe gollata to après min jeehi toon neɗɗo ko noon woni toon ɗon kam on chantier ɗo woni e makko wadde 2 ans timmuɗo e on chantier eyyi ko adi neɗɗo kadi ene yaha Maroc